Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Diŋiral jam o salam. En ngarti haa hannde jokkude ɗo e deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Keerol nder ngesa, nde musidɗo Ceerno Idrissa Alpha Sow. Tawi ñannden en ngariino haa e taanum Kodda, hono Takko, yehi to Baylal, yehi cuɗaari mum, haa yoɓani heen Kodda jaŋde mum. En njii Kodda holliriino ɗum ɗoon ma muuse maɓɓe, ɗum waɗi noon omo yiɗi tawde koye guurti wona, o ƴeewa no liggori, ko waawi dañde e guurti ɗi fof, o ƴeewa yoɓde heen jaŋde makko. Ko ɗum waɗi o wi taaniiko yo yahan mo to Baaba Malal, haalana ɗum omo yiɗi naatde e golle oon ɗe. Ko ɗoon ngoppirnoɗen, ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Kodda fini dawani galle Baaba Malal. O yetti Baaba Malal, joofanii mo mbabba pooreewa ina humi e penngal. O wii mo yo addu ba. Kodda yetti, haɓɓiti ɓoggol ina haɓɓinoo e koyngal mabba. O jaggi ba e nofuru, ba ŋeeti, ba sukki e makko. Baaba Malal fooji saret, hawri mbabba ba sakkiima, hirka fawi e keeci mabba, saret o fotondiri. Baaba Malal fooɗi paftol mawngol, rewni ngol les reedu mbabba ba, o totti Kodda caɓal gonngal ngal yo loggu ɗum e njamndi pooɗori saret ndi. O wi Kodda, paftol dewngol les reedu mbabba ba ngol, ko kanngol haɗata saret o leƴƴitaade, paftol gonngol e dow hirki ngol haɗa mo junnitaade. Wadde ko ɗiɗo pafti ɗiɗi pondata saret o. O fooɗi paftol gonngol, o rewni ɗum les ɓernde mbabba ba, o haɓɓi haa tiiɗi. Ko ngol jaggata hirki o hade wooƴiraade. O yowti paftol gonngol ina yoynoo dow mbaara, o ɓoorni ngol e daande mbabba ba. O fooɗi ɓoggi ɗiɗi ina ceŋi e banngeeji ɗiɗi saret o, ɗiɗi piili e jamɗe pooɗeeje saret ɗe, o haɓɓi ɗi e ɓerɓerol ngol. Ko ɓerɓerol ngol fooɗata saret o. Baaba Malal suuti bargal, fawi dow saret o, o rewni dow maggal ɓoggol, o fiili ngol, o haɓɓi haa tiiɗi. O wi Kodda, a yii, hay dara sattaani heen. Ko nii kaɓirɗe saret poti. Baaba Malal noddi suka goɗɗo ina wonnoo ɗoon, o wi ɗum, yaadu e Kodda, kollaa mo mbalka ka, kollaa mo no ƴoogirtee, pamminaa mo golle ɗe fof haw faama. Kodda e jaadiiɗo mum karti bamɗi, ɓe tiindi mbalka. Kodda holla holno golle ɗe njaarata, gila tan e ƴoogol haa e jeygol. O holla kadi leeɗe ɓurɗe soklude ndiyam ɗe, o fuɗɗi golle. Ñalawma makko gadano, ko jipporii ko, hay gooto e yeeyooɓe Baaba Malal ɓe meeɗaa jipporaade ɗum. Baaba Malal weyri wertireede ngalu poɗɗo nii e ñalawma gooto. Ñalɗi ina njirloo, Kodda ina ɓeydo faamde e heɓindaade golle ɗe. Ñande fof omo werta ko ɓuri ko gollidiiɓe makko ɓe mbersata ko. Ñande fof Baaba Malal ina ɓeydo jogaade makko hoolaare. Kodda lelni njuɓɓudi mum haa feewi. O dawata ko law, o gollo haa waktu o bottaaje keeda, o ñaltoya. Ko Amadou Tidiane Bal woni tuugnorgal makko waktu. So Bal fuɗɗiima kabaruuji, ɗo tolninoo fof, o faatat galle. So o yettiima, o haɓɓita saret makko, o yuppana mbabba makko ndiyam, ba yara haa ba ɗomɗita, o huma ba e ɓuuɓri, o ɓattina ba ñaamde, ba turoo ba wona e ñaamde, kanko faya galle maɓɓe. So o yettiima, o foofto seeɗa hade bottaari defteede. So o wottiima, o fo ataay, o defa haa o rompa. So won ko Takko yiɗi feewnitaneede walla walleede e golle galle, o walla ɗum. So fuɗɗiima ɓuuɓnude, Kodda haɓɓa mbabba mum hirndoyo. Ko Kodda ina toppiti mbabba mum gollortoo ba. O yiɗaa ba loro, wona heege, nguleeki, teddeendi walla tampere ɓurtunde. Kodda jaɓataa muk fiyde mbabba mum. Omo heewi e mabba njurum. Ko noon kadi o wayi e kullon ngokkon kon. O yiɗaa yiyde hay fittaandu wooturu ina huɓɓinee. Ɗum ina jeyaa e ko ɓeydi Baaba Malal horsinde mo. Miijooji maɓɓe ina kawriti ɗoon. Wonde fittaandu fotaani huɓɓineede e ɗe ndu waawi seŋaade fof, so aade walla kullel. Kodda woni e golle ɗe ina golloo lewru maayndu fof, Baaba Malal ara haa galle maɓɓe, lima njoɓdi makko haa timma, weeɗa mo, o jaɓa, o totta Takko. Ɓe ngoniri noon haa guurte ngasi. Ɓe ngoniri noon haa guurte ngasi. Lewru sakkitiindu ndu, Baaba Malal waɗi no woownoo waɗde. O ari galle Kodda en, o itti njoɓdi mum lewru ndu, o totti ɗum. Kodda e taanum mbeltii haa no feewi, ɓe ndowni Baaba Malal doole. Baaba Malal wiyi, "Gasaani taw." O naanni junngo e jeyba, o yaltini dukkere kaalis, o weeɗi Kodda, o wiyi ɗum, "Ko aan jeyi, ko hakke ma, sabu ko ngolliɗaa ɗo ko hay gollotooɗo am gooto meeɗaa gollaade ɗum. Ko naannataa e lewru ko, hay miin mi meeɗaani naannude ɗum e lewru wooturu. Ɗum noon, ɗum ɗo ko miin rokku ma ngam softinde ma e suusnude ma e anndinde ma kadi mbiɗa weltii e golle ma." Kodda e taanum ɓeydi weltaade. Nduwi haa natti anndude ko kaalata. Baaba Malal wiyi, "Njinnoomi noon ko mbaasaa woppude golle ɗe. Tawde ko collège ngonɗaa, aɗa jogii jolde ɗe a janngoyta, yanti e ñalɗi poofteteeɗi ɗi, nde njiɗɗaa heen fof, aɗa waawi arde ngolloɗaa. So lewru maayii, ko dañaa heen fof, keɓaa heen hakke ma." Kodda wiyi, "Ɗum ko miijo moƴƴo, etee ngo hawrunii mi." Kodda winnditi e hitaande mum ɗimmira e collège, kono Takko yeeyaani cuɗaari mum, o yeeyaani kadi cuɗaari Pennda. Ko Kodda yoɓanoo e golle mum, gollinoo e gurte ɗe, ko heen ɓe njoɓi binndirgol makko, hawo dawli lebbi 6 njoɓdi hitaande nde. Kodda jokki jaŋde mum. Ñande o janngoyaani fof, o yaha galle Baaba Malal, o haɓɓa saret makko e mbabba makko, o golloyoo ko dañi fof, o wersa Baaba Malal winnda. So lewru maayii, Baaba Malal hiiso hakke makko totta mo. Hade lebbi 6 Kodda dewlunooɗi timmude, tawi o renndinii ko omo yoɓira ko heddii hitaande nde ko. Ndeen hitaande, njoɓdi jaŋde makko, koltu makko, janngirɗe makko, fof yalti ko e ngartam golle makko. Ɗum wonani mo weltaare mawnde, hokki mo hoolaare, hoolaare e hoore makko. Kodda anndi won ɗo waawi heedande hoore mum. O yenana omo waawi yowiraade hoore makko. Ko ɗoon o fiɓi e ɓernde makko, ko heddi heen ko, taaniiko walla neene makko wonta yoɓande mo jaŋde makko, ɓe ngonta soodande mo janngirɗe walla koltu. So omo selli, ko muusi muusi ko fof, ma o defan ɗum hoore makko. O laaɓaa kadi ko huunde waawnde wonde. Fawii tan ko e njuɓɓudi neɗɗo o e pellital mum. So a yuɓɓinii nguurndam ma, ko heewi ina heƴa heen. Aɗa waawi janngude, mbaɗda heen golle, tawa hay heen geɗel battinaani e gonngel ngel. Kodda jokki jaŋde mum, yaadini heen golle mum. Heen sahaaji, so ƴeftii guurte, o taƴa heen balɗe 15, o yaha worgo salminoyde neene makko e miñiraaɓe makko. O heddii e guurte ɗe ko, o jokka golle makko. Baaba Malal anndi jikku Kodda, o ɓeydi horsinde mo e hoolaade mo. Hay so Kodda alaa ɗoon, hay gooto goɗɗo gollortaako saret makko e mbabba makko. Kala gollotooɗo keso naatɗo golle ɗe, Baaba Malal waddata ɗum ko e Kodda, yo hollu ɗum, yo heblu ɗum e golle ɗe e no gollorte. Kodda woniri noon haa gayni jaŋde mum collège, naatani lycée. Hakkunde makko e Baaba Malal, ñande fof ina ɓeydoo tiiɗde e welde. Kala mo anndaa sikkata ko kanko woni afo Baaba Malal. Baaba Malal uddiri e golle mum. Geno waɗini mo heen yaajeende. Bamɗi makko e sartaaji makko njeñcinini mo ngalu keewngu. O ƴefti miijo sarde golle ɗe, kono o waɗataa e golle ɗe ndiga taw o diisnaaki Kodda. Kala miijo ngo o holliti Kodda, Kodda ina heewi rokkude heen yiyannde mum. Omo anndi kadi miijooji Kodda ko miijooji moƴƴi, juumtuɗi. Ko ɗum ni saabi omo watta reeɗi e eɓɓooji makko. Baaba Malal noddi Kodda, o wi: "Kodda, golle men ɗe ina njaha no haanirta ni, eɗen njetta heen Geno, kono jamaanu ko ko wayloto. Ko njiiɗaa e aduna fof ko hannde hade janngo. Ko ɗum saabi miijiimi sarde golle ɗe. Feeram noon ko soodde oto, soodde kaar jolnoowo yimɓe, tawa dogata ko ɗo e nder wuro ngo. Ko ɗum noddirnomaami e yiɗde kadi heɓde heen yiyannde ma e miijo ngo." Kodda wi: "Ɗum ko miijo moƴƴo sanne. Te kaaruuji dogooji hakkunde leeɗe ɗe ko paggorgal mawngal. Daliili mum ko kala nde njolɗaa e majji ko ɗi keewɗi. Jonle ɗe njooɗe haa keewa, yimɓe ndaroo ɗo hakkunde ɗo haa ɓitta, woɗɓe ndonka hay ɗo ndarii, wonta ko ina mbelta." Baaba Malal wi: "Nden noon njiɗmi ko so kaaro arii, mbaɗta gollaade heen. Nde a janngoyaani fof, njaadaa e dognoowo e apprenti mum, mballaa ɓe renndinde njoɓdeele. Faandaaram ko mbele aɗa jannga dognugol werla." Kodda wi: "Ina hawrini mi, mi jaɓi. Jaŋde kam nafan tan. Nde neɗɗo dañi fartaŋŋe janngude huunde fof, yo janngu, waasataa ñalawma ma aroy o sokla heen." Baaba Malal heɓɓi heewi ɗum ne Kodda. Meccal ko njooɓaari ndi rufataa, bonataa, ete teddaani, to njaaɗaa fof a naworat. Nde cokluɗaa heen fof ina ɓalli. Ete aduna men hannde o, kala mo janngaani, alaa meccal, nguurndam mum saɗat. Nden kaaro ari, Kodda watti kala ñande janngoyaani, dawda e kaaro. So ari e yahde, o nawora defte makko. So ɓe njehii haa haaɗtirde kaaruuji ɗi, ɓe ngoni e fadde haa gorle ngarta e maɓɓe ngam jolnude. Kanko yaltina defte makko, o jooɗoo e nder kaar maɓɓe, o wona e reftaade. So gorle maɓɓe njettiima, o leema fof, o sakko e les jonnde dognoowo. Dognoowo kaaro ina horsini Kodda. O jaggiri Kodda kono miñi homo jiidi yumma e baaba ni. Kala ñande Kodda dawi e kaaro, so yehii haa werlaaji ustiima e laabi ɗi, yimɓe heewɓe ndeeƴti, Dooro ekkina mo dognude. Dooro fuɗɗorii ko jannginde Kodda sarɗiiji ɗowgol werla. O anndini mo holko ɗowoowo werla foti waɗde, ko foti reentaade. O anndini Kodda holko alluuje cempaaɗe e dow laabi ɗe pirtata e holno laabi celi ɓennirtee. O fammini mo holno lampaaji ɗi pooye tati ceertuɗi mbaadiiji njuɓɓinirta fiilto moolto werlaaji. Anndude ɗee geɗe e hormaade ɗee kuule ko ko waɗɗii kala ɗowoowo werla e winndere nde fof. Kala dognoowo werla mo hormaaki kuule ɗowgol werlaaji, hay so o waawi dognude ne, ko e semmu wonande dognooɓe woɗɓe ɓe. Sabu o anndaa ɗo foti dartaade e ɗo foti ɓennude. O anndaa ɗo dogatee doole walla ɗo dogatee seesa. Kono Dooro weeɓaani e ɗowooɓe werlaaji leydi ndi. Dooro ina hormi kuule, ina renti haa no feewi. Ko o heñi, o heñi ko fof, o ɓennataa ɗo fotaani ɓennude, o rewataa ɗo fotaani rewde, o waɗataa muk ko fotaani waɗde. Omo yiɗi meccal makko, ko heen o suuri, ko ɗum saabi omo teddini ngal. Dooro anndaa ko Koddo jogori wonoyde, kono omo yiɗi kam so Koddo heɓoyi permis, kala ñande o jooɗi e hoore werla, o hoofi walan, yo hormo kuule dognugol, mbele omo waasa waɗde fittaandu makko e pittaali ɓe o jolni ɓe e kata. Kadi o waasa wonande werlaaji goɗɗi dogooji e laabi ɗi semmu pelɓondiral werlaaji, tawa saabi ɗum ko waasde hormaade ɗeen kuule. Ko ɗum saabi o teeŋtinani Kodda jaŋde kuule ɗe e huñaade alluuje e maale juɓɓinooje jirlugol werlaaji e laabi ɗe. Nden o yenanaama Kodda ɗiggini kuule juɓɓinooje filtu moto werlaaji, o fuɗɗi jannginde mo no walan jaggirte. So laabi ɗi mbeeyi, Kodda jooɗo sara makko, o totta ɗum walan, wona e ɗowde kaaro, kanko o heeda e yaɓɓude, e yaɓɓitde jaɓɓirɗe ɗe. Ɓe ngoniri noon haa Kodda ɗiggini dognugol werla. Watti kala nde ɓe njippi golle, ko Kodda artirta kaar maɓɓe haa nder galle Baaba Malal, o darna mo e darorde makko. Ɗum wonani Baaba Malal welamma mawɗo. Yiide mo Kodda ina dogna werla, dognugol peewngol, gondungol e teeyre e rentaade, ko nafoore mawnde kadi wonande mo e golle maɓɓe ɗe ɓe ndenndi ɗe. Muusi Baaba Malal tan ko waawa dañande Kodda permis dognirɗo werla, sabu Kodda alaa kayitaaji. O miiji haw tampi, kono alaa fof feere nde o dañani ɗum taw. Baaba Malal ina fiɓa anniya, ñande fof o heɓani ɗum fartaŋŋe, o waynata ko Kodda ni. O fewnan tan haw heɓa e junngo makko nde o haalana Kodda. Ɗum ne ko permis naamni fof, so omo jogii ina jarani mo. Kodda jokki jaŋde mum e golle mum haa heɓi hitaande mum sakkitiinde e lycée. Kodda ina anndi jogoraani jeyeede e waɗooɓe kawgel baccalauréat ɓe, kono haɗaani mo winnditaade e tolno gaynirɗe duɗe hakkundeeje. Ko oon tolno woni damal faade duɗe toowɗe, duɗe jaaɓi haaɗtirɗe, kono coktirgal ngal ko seedamfaagu baccalauréat. Kala mo heɓaani nguun seedamfaagu, a yiyata ko woni oya bannge e damal ngal ko. Kodda janngi hitaande nde fof haa gasi. O waɗi kadi no woownoo waɗde. O ɓeydi tinnaare makko. O teeŋtini yiɗde mo jaŋde e fellitande ɗum. Ƴeewndooji ɗi o wannoo e rogere makko fof, o heɓi heen hakindiinde moƴƴere. Ñande kawgel baccalauréat dawrete, Kodda dawdi ko e Dooro, o dawi golle makko. O ñalli renndinde paasuuji, kono hakkille makko fof woni ko e ngel kawgel ngel o fotnoo jeyeede e mum, kono nguu laamu mbonngu, ndenndingu yimɓe bonɓe kaɗii mo. Ɗum fof e muusde haɗaani Kodda jokkude golle mum. O waaji fittaandu makko, o artiri hakkille makko, o wiyi e ɓernde makko ko ɗum Geno hoddiri. O wiyi ko ɗum Geno hoddiri, ko Geno waɗi fof, yaa taw ko ɗum woni ɓural. Kawgel baccalauréat ngel duumi balɗe tati. Nden ngel gasi, heddi yimɓe ina pada. Kala janngoowo jeynooɗo e maggel heddi kulol. Moni kala jokki e ñaagaade Geno yo waɗ ɗum e dañooɓe seedamfaagu baccalauréat e hitaande hikka nde. Ɓe ina ɓalloro Allah njuulu, ɓe ina koora, woɗɓe ina cakko. Gooto fof ina heppi ko njeñcudi kawgel ngel yaltata haa annda ko dañi. Ñande yeynetee njeñcudi kawgel baccalauréat ina foti yaltude janngo e mum. On jamma hay gooto e wannooɓe bac ɓe ɗaanaaki sabu ɗaminaare e kulol. Jinnaaɓe mbaaldi faayre e ɓerɗe taƴɗe. Moni fof ina miijoo so ɓiyum heɓaani, holno jogori ɗum waajoraade e muññirde. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo rogere adaniire nde gasi. Ñande wonde ngartoten koye rogere ɗimmiire e daawal gonngal. Ina gasa on sahaa njalten leydi Mauritanie ndi, naaten e nokkuuji goɗɗi. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.